Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla monne ruɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof weltare tan min dañi huccide moɗon hande subaka oɗo goto foof caggal nde salmina inde mana yettore serenɓe men jijjitaka hay lawol gotol goto foof salminama juurama wertama juuɗe gam dañde duwaw ɗum noon hande mi yiiti banam gorko tawde koko majjuno tawde Fatmata ko bannoɗo mo kidnappé woppitimo alhamdulillah awɗo bisimilla ma bani ba Aissata Ndiaye salminama no fewi kadi a yewnanoma no hannirta ni machallah min ɓuuri kowna ɗum ko noon mbaɗa manki weltade pourquoi mi weltaki lomtinɗa kam ɗo ko jajaw mi aranma jajaw ɓen ñaagui duwaw après lomtinɗo jajaw somi yeehi aɗa funo adduɗo koye ɓiɗɗo pullina ɓe Moussa Kébé en au moins woɓɓe dar galor way hewde yimɓe ɗi gadduɗa ɗo henno ko vraiment ko Salmata Amadou Dia vraiment bonni kowna ɗum ko yettudemo kanko Salmata Amadou Dia e jarnudemo yettudemo kadi aussi e jarnudemo no fewi golle baɗɗe fayida ɗe mbaɗɗon ɗo diran ko gonɗen ko caggal wuuro ngo ko yewnude kadi bandiraɓe men ɓe yettudeɓe kadi no fewi ɗoftare hormade nde ɓe jogui fewde e haalirde mabɓe walla mbiyen télévision mabɓe Pindi TV noon tigui Amadou ko jarnude tigui Salamata Dia mo ganduɗa amin jadanno wadde émission saabu ummade law weeɓani ɗum noon ko jarnudemo no fewi tan widemo hankkadi noon oto woppude Amadou oto woppu yo jokku inchallah ko noon kede tawno golle ɗe ko noon goto foof ne wawi lomtade goɗɗon goto foof kadi ne wawi heɗɗo goɗɗo heɗannoɗo ɗum ko communication way noon ko télévision way noon ɗum no eɗen mbiyama ha joni tan bisimilla makko e plateau roɓindo Diayndeji noon tigui ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude ko ɓuuri hen ko hewde ne wayno ko jillu mawdo leydi ndi hono président Macky Sall waɗi toon to leydi Mauritanie ko noonne kadi ene hen toɓɓe kewɗe certude to banggue dawrugol to banggue gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe rendo noon tigui wadde Le Soleil uddisadana Diaynde guendiri nde e oɗo subaka hande arti ko e jillu walla mbiyen gasirde jillu mawdo leydi Sénégal toon to Mauritanie ɗum ɗon noon Diaynde wi noon ene wayno ko jencuɗi wande fayida tigui teska eɗen ɗon gueɗe ɗen leyɗele ɗiɗi kala noon ciñodiri nanodiri e jeegom e wiide Diaynde tawi noon ene hen nanodiral awo ko nonne kadi mo ganduɗa ko Mohamed Wul Cheikh Al Ghazouani woni hoore leydi Mauritanie kañumne hoore muɗum ɓami pellitte mantiniɗe e wiide Macky Sall hoore leydi Sénégal hol tamnon wonten kamɓe ɗen leyɗele ɗiɗi kala mbiyen ɓen ɗon hoore leyɗele ɗiɗi kala oɗo saaha ɓe erima kay nde ɓe nanggodirta ɓe kaɓa e wat boniyankoɓe ko nonne kadi ɓe nanggana laamu leydi ndi ganduɗa ndi ko dowla Palestine gam kay ɓe keeɓa koye mabɓe tawi noon ko Jérusalem Est woni Jérusalem banggue funnague wonata tigui hono capital mabɓe ɗum ɗon noon ɓeɓe ganduɗa ko hoore leydi Sénégal kañum hoore muɗum Macky Sall ne wayno erima ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe nde tawtata tigui hono ɗeɗo pellitte e ɗeɗo peeje ƴettade toon to Nouakchott Diaynde Dakar Times ko on ɗon fannu arti ndewi noon ne wayno ko gollorɗe ko wayno BP ko noonne kadi e Cosmos kañumen ene wayno piiɓi kay joni o tambade ko yutti ko e copré ɗe ganduɗa ɗe ina kay mbaɗe ko fate banggue ɗe nanodiri ciñinade toon ɗum ɗon noon Diaynde wi tan ko Dakar e Nouakchott ma kay mbiyen jaltin walla mbiyen ma kay caabo ha yaltine ko tolni ujunnaje 3 milliards e haaliss meɗen CFA caggal Dakar Times L'Observateur Diaynde groupe Futur Média nde ene wayno heddi ko ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar ko toon to Colobane hol tam noon wonde kay ko ɓoccitagol yogo e yimɓe tawi ko nangganoɓe ina keeɗe walla mbiyen ina mofta tigui e on ɗon section de recherche mo gendarmerie gonɗo toon Diaynde noon e sifo holno kay bitiyeɗo Karbala ina wayno heeɓi kay tawi ko goto e tumaɓe ko yetti ko e jannoɗo e gollannoɗo toon to hono station biteɗe EDK kay waɗi feere ha ɓocciti e juuɗe toon to sûreté Diaynde ne sifo ina tawe e hello 7 e Diaynde witende L'Observateur kona ɗum ko ina tawe hen dawrugol ɗum ɗon noon Diaynde wi tan ko schéma mo ganduɗa o saaha Aminata Mbengue Ndiaye nana kay waɗa gam yidde e joni dunciɗo mo ganduɗa ko Khalifa Sall gam mairie toon to Dakar wondude e parti socialiste Vox Populi nden ɗon Diaynde ina wayno arti ko e goɗɗum ko yutti koye opération mo ganduɗa o kay ko douanier heeɓi ɗum wadde e ɗe balɗe ɗe jawtuɗen ɓe koltino wonde kay ko tolni walla ko ɓatti e million e feccere walla mbiyen e feccere milliard e haaliss meɗen CFA tawi noon koto banggue hono médicament ji ɗi moƴƴani kañum kay woni ko douane leydi men Sénégal jaggui ko ina tolno tan e balɗe 10
quotidien le quotidien nden ɗon jeyde arti koye lettre mo ganduɗa o kay ko protestation fewde kay e laamu leydi France mo ganduɗa ko Amadou Ba no jeyde wiiri kañum tan baari walla mbiyen waɗi bloqué mo ganduɗa ko maître Oumar Youm kanko jagoro tambini ko witi ko e gueɗe gollorɗe yinno kay ina wayno ko waytade walla mbiyen goyaji muɗum wonno koye joni joni o ina wayno mbiyen hadde walla ha joni tambade kala ko fati e banggue hadde ɓe ganduɗa ko ambassadeur uji ko noonne kadi e directeur mbo Sénac SA ina tawe e hello tati e jande witende quotidien le quotidien jayde libération ene wayno kañum arti ko e ha joni nangal gongal gal gendarmerie leydi men Sénégal nangi tawi noon ko mostre moɓe noddiri kay ha joni to banggue ha joni pular ko seyɗane toon to Joal ɗum noon jayde wi tan ene wayno ko mo ganduɗa ko joguiɗo fetel gam yidde fellude o wita noon ko Louis jayde noddiri noon ko tonton Louis tawi noon ko kañum tigui yani e sukaɓe tawi ko élevé ɓe nayo waɗi ɗumen violé e wiide jayde toon to école mbo Wali Diouf jayde wita e ɓe ganduɗa ko weelaɓe kay ina jaara e duuɓi nogas e duuɓi jeenayyi ha e duuɓi sappo eno jayde wiiri kanko noon biteɗo Louis George ina wayno tan ko ɓiɗɗo France najo mi yaara e duuɓi capanɗe jeegom e jeetati caggal nde waɗi gueɗe makko ha joni kantoriɗɗi on tuma noon o dokti o fati toon to leydi France gueɗe ɗe mbanno koye lewru décembre ɓennudu toon ɗum jayde enquête loski oɗo subaka hande no wayno ko ha joni pawdirgol golle wonande horeji leydi Sénégal ko noon kadi rutto wona ha joni gardiɗo landa muɗum jayde noon wi tan ene wayno ko kanko Macky Sall kanko tigui ko goto ha joni gam kucciɗɗo e yimɓe hewɓe saabi noon ko jayde wi ko e nder konguɗi walla mbiyene kaldigal ngendi woni dialogue national ko hen tigui ina wayno ɓeɓe ganduɗa ko nodirteɓe non aligné kañumen cuutiɗin konguɗi wi wonde tampi e horeji leydi mo ganduɗa o kay ko gardotoɗo landa muɗum saabi noon oɗo saaha ɓe jiiɗi tan ko yo o accit yoga hen e gollal gotal saabi noon ɓe ganduɗa ɓe ko pouvoir woni tan wonduɓe maw leddi kañumen mbi ko loppet jaadani hen ina hen saliɓe hono biteɗo Benoît Sambou jayde Stade ko ɗon uddata roɓino men jayndeji oɗo subaka hande ɗum ɗon noon ko Liverpool pamon koko yewti ko e Ligue européenne des champions ko hanki wonno 8e de finale aller Liverpool noon kañumen tan naati e wilde nde ganduɗa nde koko tufino ɗum hono biteɓe Atlético Madrid toon to Madrid e hoore muɗum jayde noon en wayno kadi arti e match goɗɗo wonno ko hakkude Dortmund e Paris Saint-Germain jayde noon wi tan e wayno ko phénomène Haaland omo ganduɗa o kay ko Norvège najo kañum tigui fooli parinaɓe caggal nde ɓe piiɓe loggi ɗiɗi e gotel ɗum ɗon noon jayde kadi arti e nder ɗin ɗon matcheji Sadio Mané ɓiɗɗo Sénégal najo yalti koye hojomaji capannayyi e jeegom caggal nde ɓe garti deuxième mi-temps ɗum ɗon noon kadi jayde wi tan ene wayno ko Jürgen Klopp suuti hen konguɗi wiide wonde kanko Sadio Mané tan ene wayno omo tigui jopono e ngal ɗon potiral saabi tigui o yaltini ɓiɗɗo Sénégal najo kono ɗum ko toon to Paris Saint-Germain mo ganduɗa kay ko ene waddiɓe ko wiyete ko hono remontada woni tan foltudeɓe hono koɓe polnoɓe ko walla ko ɓuuri ɗum ko noddirte remontada ɗum noon koko yewti ko e match retour wonata ko ñande 12 lewru mars fandu darade omo ganduɗa ko Thomas Tuchel kañumne kadi suuti hen konguɗi so wiide wonde foof ina wawi wonde ko ɗum woni ko uddi roɓino men jayde jewɗo subaka hande Aissata Ndiaye noon tigui Amadou ɗum uddi roɓindu jaydeli uddi tan banggal gongal woni banggal gueɗe rendo kono noon haade gueɗe rendo Amadou en garat tan e hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe waɗoɓe commenté waɗoɓe aimé ɓe e ganduɗa subaka foof aɓe jaada e amen e roɓindu jaydeli ɗi ko wiɗeɓe tan Amadou e banggal publicité aɗa andi sa udditi page o saaha publicité ina ara aɗi ɗon publicité ji ne so tawi aɗa woppa yaaha jeeɓa ɗum ine moƴƴi e banggal gartam meɗen ɗum ɗon kadi ko hunde nde gueroɗen ɓe kamɓe saabu arande woni wallude télé ɗe woni wallude aussi haalirde nde koto banggue publicité eɓe mbawi noon wallude en tawi ɓe gaddani publicité ji mabɓe soɓe gaddi kadi ɓuranno kono noon eɓe teski kamɓe kala so tawi a udditi page mo ganduɗa ko ɓurɗo wawde yeeɓede par exemple so tawi a udditi hande roɓindo jayndeji haade mum yettade ne waɗi ko wiyete publicité mo ganduɗa ko 5 à 10 secondes ɗum ɗon noon yooɓe gaccu 5 secondes o ha timma e on saaha noon ɓe gadda koɓe jiiɗi ko addude ɗum ɗon woni wallude ha joni télévision o saabu en jogui gartam mawɗam e fewde e galle o no hannirta ni noon tigui Amadou wadde garten tan koye banggal gueɗe rendo hande
noon gueɗe rendo yahata ko toon to diwan mo Louga nane jayde l'observateur ɓe mbaɗi hen losko fayi tan hande no cudduguli mbaɗirte toon ni saabu ene ƴewtida e banggal ɓornowol maɓe ɓorno saaha ko timmi wutteji 17 ha 5 mataw ɓurata famɗude hen ɗum ɗon noon ɓornowol ngol ni mataw wona hen probléme o kono hande yiya ko ɓe jahat haɓe mbaɗa ɓalli mehide ɓe ɓooro haɓe laaɓa saha ɓe mbaɗa gude ganduɗa koye nder suudu foti waɗede ɓe jaltina ɗum e hakkude yimɓe walla hakkude penci ɗum noon hande yeehi ha haawi yimɓe ɓe no feewi Amadou ko hunde ganduɗa ene teska aɗa kamɓe joopi ko Louga kono kadi sa daari e nder leydi Sénégal kala ko ɓuuri hen ko heewde hande yoga e diwanuji ɗen ɗon caɗele ne tawe hen kono kadi aysata wona tan to banggue bonande haalis nde kono kadi ko perte de valeur mo ganduɗa wonko foti suuɗede wonko ganduɗa ko fotani yaltinede boowal e gueɗe neɗɗo saabu wono neɗɗo foti yirede e sifa moƴƴo tawi wona yoga e sifaji ɗi ganduɗa ɗi gona sifaji moƴƴi saabu neɗɗo foti ko suurde ɓandu muɗum ha tengti noon e debbo ɗum ɗon noon yoga e gueɗe fotani feñje muɗum ha tengti noon so wiyama yangue e yangue eɗen gandi ko yimɓe hewɓe garata ene ara hen joom guite moƴƴi ene ara hen joom guite ɗe moƴƴani won hen so daari hunde wonko bonnanta on ɗon biteɗo ko jombajo ala ko haali noon ɗum ɗon koto banggue gueɗe curgol ɓannugol kono noon to banggue ɓornugol comci ɗi ganduɗa ɗi e nder ñalawma goto sa ya ɓornide fodde valise sen belama mbiyen saabu ko tolni wutteji sappo wutteji 6 ha 5 eɗen gandi ko kadi wona wutteji gaygay ɗi ganduɗa ene coodiri ni henna to banggue wuttiɗi manam jaru ngu ene seeri to banggue ñortolngol kadi ene ɗon ɗum ɗon noon ko bonande laaɓi ɗiɗi kono ko ɓuuri hen ko manam wadde gueɗe kantoriɗe ɗe ko yoga e ɓorni ganduɗa ɗi ene ɓorne walla ene hollire yimɓe ganduɗa ɓe gaari e manam en guenɗon yangue noon tigui Amadou banggal wutteji hande ma yi wutte ganduɗa jarta ko ujunnaji 50 ha ujunnaji 50 mi haalani noon cuup ganda fala budde saaha foof ma jeeya neɗɗo ɓorno ɗum ujunnaji nogas walla ujunnaji nogas e ɗiɗi aɗan ɗum tan ujunnaji 60 lelima keɗɗiɗi noon garani kono kadi sa yi Amadou Louga jomna ko banggue mo ganduɗa hande ina ƴewtida e ngal ɗon banggal kalɗen daña yangue mbaɗa ɓandu meeru ko toon ƴewtinda hande hayso wona oɗon banggue sukaɓe moɓe eɓe ina ƴewtinda hande sa ƴeewi internet o kamɓe jiyata kamɓe mbatta maquillé sukaɓe moɓe ɓe darna ɗum aɓe kalna ɗum haalaluji ganduɗa wona haalaluji cukalel wona niidi ganduɗa wona ko kañum foti tottede cukalel Amadou aɓe jomna no fewi ɗo joni to banggue comci ɗi gadortomi toon ko minen worɓe tan tampi emin mbawi wiide ko minen tampi saabu ko ligguinɗa fodde duuɓi 5 6 hen sahaji duuɓi ɓurɗi ɗon manam bona walla bonne e nder balɗe ɗiɗi ha balɗe 7 tawi fonno wurde hen ko tolni e lebbi kewɗi malla e duuɓi kewɗi ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa ɗen hulɓini ko heddi koye raɓɓikinade arde e ɗum ɗon ko yewti on ɗon fannu c'est vrai ko région mo ganduɗa o hande no mbiɗa ni ne teska toon guiɗe baɗi ni hen ɗum ɗon noon kono mbimi ni nane fuɗɗode konngol ɗi ko perte de valeur manam won ganduɗa ko hande eɗen paggi ɗum en jeeya eɗen paggi ɗum e to banggue télévision ngaji ɗi eɗen paggi ɗum e to banggue internet o eɗen paggi ɗum e to banggue ƴewkiki dartan yoga e leyɗele tawi wona ene nandani mabɓe diine goho ene nandani mabɓe kadi ha joni gonka e sifa ɗum ɗon noon so tawi a ñembi ɓen ene wayno mbatta koko o yadani e jamanu ɗum woni ko hepti yoga e nokkuji ha tengti e on diwan mo ganduɗa ko diwan mo Louga noon tigui ɗo min kannata Roɓindu Diaydeli meɗen ko tottude won aadi tan janggo so Allahu lamɗo jaaɓi onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe amin paada miijo moɗon e commentaire uji ɗi ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi